Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko altine hawra e balɗe sappo e lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego. Kumpitoɗen ko jaydeji ɗi bindi ko hande e titonde ɗi adani. Jaydeji ɗi foof no ɗi didornode ɗi garti e alhaali ko yowati e politique e nder lesdi Sénégal ha taki jayde le parlement windi ko 48 heures de Pastef les patriotes le Jolof a Sonko accueil triomphal sous la pluie. Ina wayno de jayde le parlement wi ko e balɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa de e nder mbundi Jolof de hina wayno omo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de yahi toon ha jaɓɓa no hannirta ni haysi tawi noon e nder ndiyam toɓo de tigui jaɓɓa e wiide jayde le parlement. Jayno de ɓesdi hen El Malick Ndiaye, tête de l'affiche d'un territoire stratégique local et législative. Sonko trace la ligne. Hina wayno omo ganduɗa ka woni El Malick Ndiaye de tawa noon tigui hombo heptina e ko yowati e politique e nder Jolof de kam tigui dari ngam hirjinde wondiɓe mumen e sinon yiɗɓe landa Pastef ngam tigui siko en jottima e suɓgoji maire e sinon député ji woni fiiliɓe leppi suudu sarɗeji noon tawa Sonko hobo hen tigui dañi ko heewi e wiide jayde le parlement. Ha joni siko en garti e on ɗon alhaali de jayde le yor windi ko après le décret de limogeage Sonko défie Diomaye. No wayno noon de omo ganduɗa ka woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye siifi ɗerewol ngam riwde omo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko e hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal de. Ina wayno hande de Ousmane Sonko kam darima ngam huccidde e Diomaye Faye noon tigui jayde ɓesdiri hen qu'ils aient le courage de fixer la date des élections. Ina wayno noon omo ganduɗa kam woni Ousmane Sonko de wi ko yo Diomaye Faye suus reedu e sinon yo daro ngam tigui jagga ñalande nde ɗe ganduɗa suɓgoji garoji ɗi de nden ɗon ñalande ɗi poti waɗe e wiide jayde yor jayde nde ɓesdi hen en tournée politique dans le nord-ouest du pays de Ndande à Linguère en passant par Louga et Dara. Ousmane Sonko a transformé la campagne de vente des cartes du Pastef en tribune d'assaut contre le pouvoir. Hina wayno de tigui kam on Ousmane Sonko gonɗo e jillu politique de ngam yajjinde landa mum Pastef rewi Ndande rewi Linguère e sinon rewi Louga Dara ha taki e kala ɗo yettide ɗon tigui yekkitto konngol ngam faanude ngol e dow omo ganduɗa kam heyni hande lamorgol lesdi Sénégal e wiide jayde yor jayde Walf Quotidien kam article e ko yowati e on ɗon alhaali ha joni malladiral luradiral e sidduko e weddetirde konngid hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ha taki jayde Walf Quotidien windi ko dissolution de l'Assemblée nationale et report des locales. Sonko menace. Ina wayno noon omo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de hande hombo harto Bassirou Diomaye Diakhar Faye de wi woto dirtin suɓgoji ɗiɗi ganduɗa de hen fiiliɓe leppi suudu sarɗeji cuɓate woni député ji e sinon suɓgoji ɗi ganduɗa de hen tigui maireɓe cuɓate e conseil départementaux ji e ko wayi noon de ɗum noon woni élection locale et élection législative e wiide jayde Walf Quotidien. Jayde enquête kam wi ko hakkunde landa Kiray e landa Pastef de hare nde fuɗɗima tigui ha taki jayne de holliri omo ganduɗa kam woni Mary Teuw Niane tawa noon homo jilla e Kiray e sinon holliri Ousmane Sonko jeeyaɗo e landa Pastef e sinon holliri Mimi Touré jeeyaɗo e Kiray ɗum foof noon tawa ko e nataluji ɗerewol adanol jayde enquête ha taki jayde windi ko Kiray contre Pastef la guerre fait rage. Jayde ɓesdi hen dans une tribune au vitriol le directeur de cabinet du président de la République traite Sonko d'imposteur. Sonko répond à ses détracteurs. Il me disait yow lañu yaakaar les prolongation devrait se jouer aujourd'hui à l'Assemblée nationale. Hina wayno tigui de mbo kala ƴetti konngol ngam yekkidde tigui faanude e oya hakkunde ɓe hetɓe e landa Kiray e sinon ɓe hetɓe e landa Pastef ha taki directeur de cabinet mbo président de la République de wi ko kam tigui de Sonko kala ko wona yakkude waɗata e sinon omo ganduɗa ka woni tigui Ousmane Sonko de jaabimo ɗumen wi ko e wot jamanuji de ɓeɗo hande dillatɓe foof e yekkitatɓe kongi ɓe mbiyatno ɗum si yawti Allah de kam tan ɓe mbatti yakar non tigui jayde siwtiniri bolle Ousmane Sonko e nder ɗerewol mum adunol. Jayde Le Soleil kam article e ñalande mawni natnode lekki e nder aduna e sinon ha tengtiɗo e nder Sénégal ha tagi jayde Le Soleil windi ko célébration de la journée nationale de l'arbre assurer la survie des plants
ina wayno tigi tigi de e nder jayde le soleil ɓe ganduɗa kamen keydi hande e laamu Diomaye Faye de ɓe mbi ko yoɓe mbaɗ feere ha lekɗe ɗe gurne e sinon lekɗe ɗe darne ɗe jimbite e wiide jayde le soleil jayde ɓesdi hen. Le premier ministre Ahmadou Al Aminou Lo a annoncé hier à Darussalam Nioro un changement de paradigme dans la manière de mesurer les résultats des campagnes de reboisement autour du slogan reboiser c'est bien, faire pousser c'est nous. Ina wayno de o mo ganduɗa ka woni hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal Ahmadou Al Aminou Lo de kam wi hanki toon to Darussalam taw noon ko e falde Nioro ɗum heedi de wi ko yonti hande wahlite tigi tigi no lekɗe ɗe darorante e sinon lekɗe ɗe ballirte ha ɗe bilta ɗe mbawa abbo dow ɗum noon taki wadde yekkati konngol wi si tawi en jimbati hina moƴƴi e sinon si tawi lekɗe ɗe heɗe bilta heɗe gabbo dow de ko yimɓe ɓe woni enen e wiide jayde le soleil hina wayde noon tigi tigi jayde nde ɓesdi hen ko vers la création d'un prix du président de la république hina wayno e jamanoji ɗiɗi gara de ɓe ganduɗa kamen ɓuuri waw tigi tigi aynude lekɗe e si ƴewde lekɗe de e nder Sénégal ma ɓe mbeɗe belnari ɗi ganduɗa de ko o mo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Sénégal weratandi tigi e wiide jayde le soleil jayde la libération de arti ko e ɗum ko hawni ko kewi toon to Mariste tawa noon ko e duɗal ngal ganduɗa de hen sukaɓe tokos ɓe janguinteno coftal ɓalli tawa noon hina yowi e fukko kosguel ha taki on ɗon keyniɗo ngal ɗon duɗal tawa noon ko coach Babou wiyetede ko tefo ngo holliri ko de ko ɗum musiba narullahi e sinon ko bone e basal ha taki jayde windi ko viol répétitif sur des pensionnaires mineurs de l'école de football du stade municipal des Maristes coach Babou les révélations de l'enquête hina wayno de kam on mo ganduɗa de kam woni coach Babou de ko hollira ko e ko yiita ko e ko waɗatno ko ɓen ɗon sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa hombo ɓe jangguinatnoɗe ko yowati e fukko kosguel tawat ko football de hombo moyen leloda e wiide jayde la libération ɗum noon hina wayno ko toon to stade municipal mbo Mariste ɗum kewno ha taki jayde ɓesdi hen ko le père de AT l'une des victimes âgée de 11 ans quand j'ai appelé Abdoul Aziz Babou il m'a dit que c'était des accusations très graves me conseillant même d'amener AT chez un médecin hina wayno tigi tigi de omo ganduɗa ka woni Babou to o biyeteɗo AT tawa noon omo dañi duuɓi 12 de babirawo mum noddi o biyeteɗo Abdoul Aziz Babou tawa noon kam woni eltatnoɗo ɓen ɗon sukaɓe de wi ko homo ɗum jorɓo hoddu e sinon ko wi ko haydara ko woni hen gonga e sinon kam on coach Babou de wiɗo babal ngel ɗon cuklel yo naɓgel toon to suudu safrirdu ha ƴeewe e wiide jayde la libération gasnirten ko jayde le record tawa noon hina yowati e coftal ɓalli saabu jayde windi ko Saudi Pro après Mendy Koulibaly et Sadio Gana complète la colonne vertébrale Crépin très sollicité en France hina wayno de e kawte fukko kosguel gonɗo toon to Arabie Saoudite de si yawti omo ganduɗa ka woni Mendy e sinon Koulibaly e Mané de Gana kam ne hina wayno kam tigui ari jillede e kippuji jiyaɗi Arabie Saoudite e wiide jayde le record jayde nde ɓesdi hen ko Crépin kam tawa hombo mantini équipe gendiji Sénégal de woni équipe nationale mo Sénégal kam hombo tigui sohla toon to France e wiide jayde le record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o